Mboccel Mbooji ruttaade e mon e mawɗo pinɗo e wuro. Mawɗo gooto pinɗo ene wonnoo e wuro maayataake. Suku gooto jiɗɗo hoore mum, jiɗɗo kadi faamde aduna, ari e makko ina jannga aduna. Wii mo, "Baaba, min noon ko mi jiɗɗo njannginaa mi aduna, sabu ko mi suka, kadi mi suwaa anndude hay huunde taw. Etee aduna koko ɓooyi faamotaako." Mawɗo o wii mo, "Mboɗo resnu ma ɗee geɗe. Gow, waɗde hay huunde a anndaa, kadi kala ko aɗa waɗa ndiisnoɗaa mo njoneɗaa fof. Ɗiɗi, woto heñano hay huunde e aduna, sabu heñaare heewi ko bonnude kono heewaani moƴƴinde. Tati, waɗde kala neɗɗo ko hoore ma, hay so aɗa anndi ko o gaño ma. Nayi, ko neɗɗo waɗ ma fof njaafoɗaa ɗum, hay sinno nde o waɗata nde ko teyɗo. Joyi, waɗde neɗɗo fof kañum ɓur ma, hay so aɗa anndi ko aan seɓori joomum, mbaasaa hollude ɗum ko aan seɓori ɗum. Jeegom, yurmo kala mo keettuɗaa dow, kadi wallu ñoolaaɗo ñooltaa ɗum, waasa tinde kadi ko aan walli ɗum. Jeeɗiɗi, wota tikku, wota yofto, won neɗɗo teeyɗo e kala ko mbaɗataa. Jeetati, kala ko nanɗaa rewinde ɗum haa laaɓ ma, hade ma ñaawde ɗum, sabu ko neɗɗo ñaawi fof so feewaani ina waawi addude ngañgu hakkunde mum e joomum, ina itta hoolaare hakkunde ñaawɗo o e yimɓe tawaaɓe ɓe fof. Jeenayi, ɓiye e ɓiy goɗɗo fof yo mbay e ma no gootum ni. 10, duusat jamma, sabu kala mo duustaa jamma, oon alaa ko tinata hay huunde, kadi o wonaa jaawoowo finde. Kadi kala ko aɗa liggo, liggoro ɗum ñalawma." Ko ɗum ɗo woni ko mawɗo o resndi suka jiɗɗo anndude aduna o. Suka o faami ko mawɗo o haali ko fof, anniyi ɗooftaade ɗum. E sawtol musidɗo mon Mboccel Mbooji, gorko Maƴam, Gori Saare Amjadu Baaba.